ko holno yimbe mbaɗata ko ha statuji meɗen yimbe mbawa ɗum rende walla mbiyen kuɓeje ɗe ganduɗa eɗe maha gam coftal ɓalli leydi meɗen wawa ɓamtade batu mawgu ɓe mbaɗani ɗum to arène nationale eɓɓi ɗum ɗon ko ASMAS woni association sénégalaise des managers des sports. On va parler tout à l'heure du planning et de la gestion. Amin kal joni joni e ko fati e statuji leydi meɗen holno mbawde ɗi fewnirde holno mbawde jogorode kadi haɗi ɓawa ɓoyde e juuɗe meɗen mamin dufde kadi ɓen ɓe ganduɗa kamɓe goni athlète aji ɗi ha siɓe jeehi e kawguel Afrique walla kawguel aduna fof ɓe mbawa hen dañde gartam mawɗam grandir au niveau continental au niveau international. cellal fuɗɗori ko e laaɓal te enen statuji men ɗi laaɓani hay saha goto. caɗele meɗen fof ko maintenance woni caɗele meɗen sa ƴeewi stade uji ɗi enen fof en naate stade on jeeyi ɗum kono sa ƴeewi toilette uji men ɗi sa naati hen a ancat hoore ma ina heewi deb ina luuɓi fofotako wonotako ɗum ɗon e rendo noon yaadata adata cellal ɓandu te yooɗani ndendina yimɓe hewɓe garay ko wayno stade ngala to jeehi ɗum ko caɗele mawɗe. ina hani noon ɓen bonnoɓe statuji ɗi ɓaydi caméra uji surveillance ina e nder statuji ɗi ko hannode ko ɓe nangue ɓe pawe e lawol. ani ko wayni so tawi ala a wardi hen milliard uji ala toppitiɓe ko werlade kalis ma e ladde par ce que a jogot ɗum watta 1 an 2 ans gara taw boni a yi 6 uji ɗi hande ɗo hen saaha heele te pourtant ina waɗi des caméra de surveillance normalement no foti kala bonnuɗo ɗo hen nangue yoɓ soke yoɓa. ɓe jiiɗi noon ko jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli ko yoɓe ƴewtido no ɓe tottirtani yimɓe ɓe statuji ɗi saabu stade hanani rokkede neɗɗo gam politique ko foti kay ko rokkede neɗɗo bawɗum o jogo ta ina dañi gandal e won fonnuɗo nen.